eyyi caggal salminde moon amen jetta taw directeur hôpital o mo ganduɗa ko kanko bismi amen ɗo hande gam wondude sukaɓe ɓeɗo ɓe Allah holli moon sukaɓe Fouta men janggo kamɓe mbawi e Baaba Maal gam wawde arde ɗo e hôpital o gam tottirde ɗeɗo balle bel hôpital o no wawa dañde kañumne ko huutori e haare mum beela yimɓeɓe ñawbuli ɗi kamen no diwto ñawbuli ɗi ko ɗum woni garagal amen hannde hôpital o eyyi bon min gaddi ɗo ko wayno gel en min gaddi ɗo produit ji kewɗi ko wayno gel en ko wayno cabune ko wayno thermoflash en ko wayno gant en ko wayno masque uji e foof ko kaɓirɗe ɗe ganduɗa kamɓe docteur eɓe ko aɓe cohla ɗum gam wawde haɓade ñabbuli ɗi foof wona oɗo ñaw gonɗaɗo mais ko gueɗe ɗe ganduɗa amen gandi hôpital no sohla ɗum jamme ñalawma aɓe kutoro ɗum ɗum waɗi hakkille men yaade e sodde ɗum ɗon gonga min gari koye temps mo ganduɗa o kadi ñaw ngu no woodi kono noon kadi ko ballal tan e ngal ɗon ballal ma mbawi hen kammene aussi vraiment addude mbawi ɗum hutorade gam wawde vraiment liggade gam cellal ɓallu yimɓeɓe en ji wonde hol jibol makko jaam leeli ko ganduɗa ɓooyi ko yaltino ɗum hande o fiiti ɗum ko ɗum démarche makko walla kankone ko ɗum woni en tant que artiste contribution makko hande eyyi aɗa andi jimol ngol jaam leeli ko ngol wanno o wattingol nde corona o ari nde saabu ɗum nde o yimanno nde e ley yimɓe hewɓe no mbiyanno bon mataw Baaba Maal no tijjino ko waynima wat ɗum noon waɗi ɗum ɗo nde waɗi nde yimɓe mbi bon kanko e hoore makko yimɓe hewɓe ne mbiyam an Baba jimol ngol jimnuɗa ngol mata aɗa anduno ɗum ɗo ma wat o yimti jimol ngol noon gam hirjinde gam rentinde yimɓeɓe e ñaw oɗo bonɗo daaɓowo mbo yimɓeɓe gandi hande donc kanko ko artiste ko jimowo ko nalanke première contribution makko ɗum noon nde o ɓenni nde yimɓe wadde jimol ngol o tottiri kadi duuɗe ɓurana gonɗe ɗe diwan mbo huuɗe o foof ɗeɗon guure foof o tottiri toon guura gam sukaɓe almuɓe ɓe mbawa jooɗade mbasa yaade yaloyade saabu ɗum ñaw ngu hay goto anda gonduɗo hen hay goto anda mo wondani hen ɗum waɗi sukaɓeɓe no moƴƴi ɓe joƴƴine nde o haljiti noon joni kanko ko ɗo o jibina ko ɗo o mawni e Fouta ala ko jogui ko ɓuuri Fouta o wi kadi bon yo hakkille makko ari hôpital uji ɗi saabu ɗum hôpital ɗi ɗo yimɓeɓe foof ndentata kala joguiɗo ñaw ko hôpital faani donc o wi hôpital Djoum e hôpital Wourossogui kanko Foutanke o ƴetti ballal ngal o totti amen minen e wondude sukaɓe ɓeɗo ɓe gondumi ɓe Fouta men janggo men gari kammene pour addude contribution o ɗo e hôpital Wourossogui somin kalsiti men jaha hôpital Djoum a diwata a sorota ko min ñaaki min ñakkatake